warahmatullahi taala wa barakatuhu tagal yettu Allah julde maulana Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam badjo aminata burna do windere goto buri ci yankobe bandirabe yebi yankobe pindi tv do bawdo wonde no muni do mbiyam assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa alaykum bandirabe ngandi hande ko altini no gasi jidi di novembre yeter mon yeten biten sernabe sernabe hebbe ndewi hande non ken jettube mobile paden ko añam godo xamma tawren ton jinnaadu men cerno men waliw men majju men kare sire men bire cerno jibi godo wala be cerno jibi li ko kango jide yewjude e wurna mum hande e welede Allah taw ede gonde bi ko en wiye cerno Amadou Djibi kango yedi mi jungo nano ga bangi ko cerno Abdullah Diop jago añam wuro sire ene wonde cerno siraji li jago tonto o Madina Agunas e cerno Mamoudou anani de so sawe la namo denduri sawe la namo ko celaw wuro cerno mamma awrid Allah taala anu dum ci demo no goddo ci demo musidde mon seyli mon do wawo nedo o yewtere e kala Isa hadu men wadde haydara en gudi tre tigrigi jindi taw ko badi fayde on sa mbaawen nadi mun mun yedande serna be bismillah cerno siraji cerno mam bismillah وصلى على بن المنى مثل الهلال الاهل وزارنا سهر الهنا اهلا به من زائر يا حسناه من قادم ويا له من زائر قد سادا المواسم بنور بعد ظاهر شهر رفيع قدره في اول واخر قد هب Allah jarama on jarama cerno Mamoudou Sow ene wonde cerno Siraji Li wono yobe no da haccam tinno woppu tan be yimma basa halde kono non rendu be peccade wono yimbe dis ne dibbul ne pecci kabi won hen bidon nawa bodi tati e yeso teddungal non odo ndedo yewtere odo emission hande wada ma e yeso teddungal sihil makko kango cerno Djibli musidde makko bire cerno Amadou Tafsirou e semana ko soñan tonto anyam goddo en wonde cerno makko en wiye cerno makki ja nando parti asini do beddo teddini la tigidi yewtande non hade men wadde haydara en dokkat cerno Amadou Li chamina bandirabe ngartini yewtande cerno Amadou Djibi assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin رضي الله عن شيخنا مميدنا شيخنا أبو العباس مولانا أحمد بن محمد التجياني رضي الله تعالى عنه الذي داها من شلم ريما من شلمني أن من جوري ما من شلمني كان عبد الله جوب كان محمود سو كان من كان سراج لي إذن نعال من دارا سين من بيندي تي في min biyon assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh en totta musidde men sehil meden Djibi pardon ken Abdullahi Diop gorko mo wuro sire ken Abdullahi Julde jomon ko kaw tigi e dokre kongul odo saha adan di cerno Abdullahi en kiwi kono kanko en ngartir mo cerno Abdullahi Julde ha banire be mbawa famde en gandi ko almudo cerno Djibi li sama hala hala cerno so nanga ko wala wala ngadaji tan o mo way murtudu wor ko wadi kon non artira dil ma do ko tele mo den min dok ma ko mo cermina bandirabe cerno alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yettode wodini Allah en jetti Allah en juule burdu windere sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam so wana wodede mo hay hunde wodata saka wodede wode wodede wode en jetti Allah no feewi kadi en beltima da ha cham amin bima Allah jarama jarama an goldo sababu waade jogade hakkille aldidu dedo jewre
etileji ha bandira baawa yindirde be ngandana ngand andro beedude andude amin nyaagorma Allah yo Allah yo majjere amin kala ko woni ani mon e tele mon o reej ngo yo Allah naw dum ha yetto don bi jahi rasul burdu bi der sallallahu alaihi wasallam yewtudi tiarno jibili wala hunde wemde no feewi wala hunde kadi sattunde no feewi ko neddo beldo halde beldo yewtudi e dum non tagi hadi men nadde mundi mundi tan yewtere nde tiarno Ahmed tiarno Amadou Li mbadi yidi tan nyangana en lakara jaxum rasul ha timma narre yewtere nde a'udhu billahi minash shaitani rajim لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم كيرنو عبد الله جولدي نعم جاوت سنكو كيرنو جيبي كيرنو جيبي كيرنو جيبي لي ad way wiide mi meedani yidimo kono mi meedan nande mo kam dum kam wona gol do wonno kadi wona indi buri joomum o tuddimo leppeleedi kono leppeleedi tuddimo teddungal mi nambete namdal ngal ganda hoore ma ko marlo jiire e so yimo hol ciarno jibili rojea hol yitande wi aduna honde wutte joom makko hakkunde mbotu non e kasanka wonko woni don mbotu won neddo jibinaani mum ne wamba dum kasanka ne wonde joomu hawre legal wadde e kasanka totti joomu ɗo kala ko ganduɗa e makko kala alhamdulillahi rabbil alamin ɗa haccama Allah jarama a jarama ha joni ko weltare tan ceerno Djiby Ly yi aduna koto goɗɗo 1925 ko ɗon o Allah waɗi ɗon o heɓa ko ɗon kadi o fuɗɗi janngude alquran mi wiya e nder tarikaji min ƴetti adi jangguinde ko biyeteɗo Alhaji Samba Souley Kane on windanimo ba caggal mum o jokki ɗon e ceerno men momo mbiyaten Baba Tafsir seeɗa caggal mum o yalti wuro ngo no almuɓe heewi wadde ni janggaɗo ha ɓooya yaltanata e guure no wayno guure dembo ɗe kanil o rewi ɗon ceerno sen mbela mbiyen ceerno kañum ko Allah hokki ɗum tan arde koye dokkal muɗum ceerno guilay e anduɓe mbi hay so tawino sukaɓe jooɗo tono pewno hunde ko wayno bamɗi bakke en walla ko nanne kala ko fewni no yooɗi kala ko fewni sa ari tan a tawi ko fewni guila hay hunde keɓani sa ari ko fewni ko tan a tawat soɓi won mawɗo goto wiimi tubakoɓe ne garanno nden to fuurto meeɗi tawɗo wonde sukaɓe wori ko guiƴiɗa makko wori ko pewni ko wayno ko mbiɗen ɗo ko kono ndeɓe gaari kamɓe foof ɓe tinni koko fewni ko no wawi yodde no wawi surtude ɗum ɗum noon firti ceerno ko joom gueɗal ceerno Djiby Ly sen mbiyen kalko mum ko hunde nde ganduɗa ne hawni kadi ne weeli haalde caggal nde o jangge ɓuurana ha Allah hokkimo heeɓi ijaz o naate alhaali baɗin mawɗo woni baɗin baɗi woni asrar woni asrar nde o naate ɗum hankkadi premier makko arde Mali o adi hawde ɗo ko waaji goto wiye gara girio gara girio hewɓe ne nananomo to melto gandimo gangirewɗo jeeya o an yi ceerno tan o heɓtini ceerno o noddi ɗum noon o wi ɗum an de no jiirmami ni mbaɗi andi an wona sanɗo ɗo an ka sanɗo fuutanke lindi noon wona beldi no feewi oɗo waktu aɗa wadduma e tanu Cheikh Oumar goto nan ɗo kono ceerno haadi ɗum wadduma e on jippuɗa ɗum suɗum ala aɗa wawi tampude ɗo seeɗa ɗum woni ceerno yeehi toon yiide ceerno haadi bismimo ɓe gondi balɗe seeɗa ndekarno Allah waɗata Allah so tawi en wondanma yidde fewnandema alhaalima rewnanma koto lawol to ndewata ha mbawa heɓde ko jiɗɗa heɓde ko eɗen balɗe Allah addi ceerno mallam min gemmu waale e nokku he ceerno mallam min gemmu ceerno mallam min gemmu o hoɗi koto nokku ne wiye gemmu e nder Mali diwan Yelimane won wiyaɓe ni koye jaajaɓe wursirew jeeya asli makko eyi kono ko toon kam ko jeeyaa wursire cuuɗi amen o wali Allah laaɓɗo ceer mo ganduɗa hay hunde ko sikkite gueɗe muɗum somi ceerno Adama gayi en foof ceerno Samba Abdallah en foof ne wiya koye seere makko jeeya on noon mbo sikki ala ko ni walla ala ko na ceernajo o waale wuuro he weeti ceerno haadi wi ceerno Djiby ɗoftamde ceernom ne ari ɗo ɓeɗe salminiya ɗum ɓe jaadi ɓe calmidiri ceernajo o ha sadi joofi ceernajo o accitiɓe ɓe jeehaɓe goddi wi ceerno haadi sa janggo gara ɗo wonko jimmi tottudema so tawi ala jot nel mo gonduɗa o ara mi totta ɗum addanma
ɓe njehi haa waktu o yonti ɓe mbiyata mo on tun ko ceerno ɓe mbiyata mo ko jibi goɗo o wi jibi goɗo yaanam to ceernamo ko wiino ene totta mo ko tottuma ngara o yetti o salmin ceerno men lamin ceerno men lamin wi wodi ko windi e kayi tottimo wiimo noon tiimi heen hade ma yettade ni o wayni ceernajo mo yaha noon la Allah mo tiima en de kadi ceerno haaji soynimamamo jawni ari bifti kayi ɗo wiimo an ɗum bonni fuutankoɓe aɗa nela tottiɗa kono jaaɗo o wi ala ko ceerno ma wi yomi tiimi hen kono noon ceerno mamato yiiɗi ko mappademi min noon mi mappaka mi softanani ɗeɗo gueɗe tawni yiddi wiyoydema tan nde Allah hokkuyimo yeehi o yirluyi e mali won gueɗe kewɗe ɗo yiili won sarifaɓe ɗo yiiɗi won baɗiyankoɓe hewɓe ɗo yiiɗi kono Allah waɗi hakkille makko ruttuyi e ceerno ma lamin ceerno ma lamin gemmu ma hawrono aya kaaye gadano o reftoy noon gemmu wuuro ɓen nde o reftoyi toon o yiide e ceernajo o o yetti ɗon won wiɓe ari o tawi ko ceernajo on yeehi guenale won wiɓe o tawi ceernajo on yeehi guenale juuri yaade jinna ɗum won wiɓe ala o ari o tawi ceernajo ko yeehi no wayi fof kamatani ceernajo e nokku he o abbi ceernajo o to wiya woni yehi to kanko ceerno jiɓi onɗon ko joni himmi no fewi o ari heppirde yiide ceernajo o beele ma wawa joɗa ɗon ko yiiloto ko walla ala o wawa joɗa o ɓenna owasatardude mbino nde ari o yindiri e ceernajo o so tawi koto guenale to o tawi ɗum walla koto ɗum fof ɓe joddi wiima an mbiɗa mboɗo mappo almudu ko haalno e ceerno haadi to ceernajo o haaltini allahu akbar wimo mbiɗaeyi wiimo mbiɗa mboɗo mappo almudu minen min mapporako almudu ala an kay ko nelaɗo e chekhti dian mbimi min tinno e ma ɗum woni ceerno filliti alhaalim fof mabɓade ceerno mama lamin gimo wati ɗon gueɗe makko eyi o wonde ceernajo o ceernajo kadi jarribimo to banggue needi omo nehi to banggue himmi tottimo yo won ko winda ɗum tawi kuɗol ngol kadi ɓuuri yodde kala wonɓe ɗon almudu allahu akbar eyi aɗaandi fartan ari timmi eyi allahfelliti moƴinde gueɗe ɗe eyi ceernajo o felliti noon kunnas mum mo jogui o e kunnas mo tawruno bamum e kunnas mo tawruno tanum eko ƴettuno seere mum foof tottimo allah yo wañi ton ɗum hebini kala ko wañiri ha paari ene yooɗi no fewi kadi ne yaawi ceernajo udditamo hen sakkitamo hen waɗa hen kadi duwaw ɗum ɗo tagui ceerno jiɓi ƴetti toon ko ganduɗa min mbiyani ko yaano ton ko foof ƴettani kono ko ceerno dondi ton ko ene saɗi almudu mo gonnoɗo ceerno ma lemin ha ƴetti ɗum saabu ɗum junggo ngo ne yooɗi junggo ngo ne yaawi omo jogini ɗum toftan omo selli ɗum so hawre e gandu mo wona hatiri gandu joguiri gueɗal to Allah so wonko joguiɗa ɗon tottata ene jeeya hen ceerno teskade moe ɗum duwnimoe ɗum ha kañum wiimo ara ya makka yoon saaha ceerno jiɓi ko neɗɗo mo Allah hokki so tawi fuutankoɓe mbiyama ceerno jibli goɗo ene gandi hoto ceerno jibli goɗo o wuuri almudagal o yooɗe almudagal o teddi hen o wurni hen kadi ɓesgu makko o woodi kadi miskileɓe kadi ɓe walli si ɗum enayi ballal ngal ceerno jibi waɗi e alhaali Allah hokki ɗum e arsini ɗum e almudagal ceerno kañum adi maade état se nder agñam komin gandi kadi agñam yimɓe jahatan e ndaara hono état taw ko almudu mo ganduɗa on ma yeeɓe ceerno yiiɗi noon wallude yimɓe on tuma ndiyam ne manka ndiyam ne manki e nokkuji ɗi eyi rubiñaji ngala jiyata woyɗu walla boyli ɗiɗi so woodi wonno goɗo agñam siwol ko boyli ɗiɗi walla boyli tati ha agñam wurtire ha agñumen ɗi foof aɗa yiya neɗɗo ne ummo guila par ce que min amin gummonno galle ceerno ma jakre min jaaha goɗo ƴogoyde ndiyam ɓeɗo seeɗa ɓe tawata min gandi ko kalaɓe ko ewa on ɗum ceernajo o hakkillo ari o asi woyndu e nder galle makko to damal galle ɗo asi ɗum woyndu woynu ndu no wawno wasde heɓde ndiyam woynu ndu no wawno heɓde ndiyam taw ndiyam ɗo welani kono Allah wallimo e jabanede duwaw jogade fartanŋe Allah waɗi woynu ndu heewi ndiyam woynu ndu kadi weeli ndiyam eyi ɗum woni o walli han kadi winder nde kala garɗo ƴoga kumtata haaju ma ƴoga jarna jawdi ma alhamdulillah rabbil alamina ceerno ƴeewi kadi ene hodde nayeɓe ene hodde sukaɓe ene hedde ɓe ganduɗa ko jaaɓe siisiɓe koma mbiya ummiɗen jahon jama ceerno mahi jama e damal galle mum alhamdulillah rabbil alamina Allah waɗini ceerno kala ganduɗo ceerno jiɓi sa yimo jiitamo ñargal moƴƴal on tuma ko ñaƴirte ko ñaƴirte ko oroji taw ko wiyete marcedes ɓurɗo moƴƴuno ko ɗum ceerno joguino ceerno meeɗa remde jeeri meeɗa remde walo kono alhamdulillah rabbil alamina ɓesgu mum foof ene wuure ceerno mo teskimi ko gandanmi o meeɗi yaade ko lawol gotol gabo ɗum woni ɗannol makko waɗa jiɗɗa wiide foof to tawimo koto agñam ɗo eko gandumi kay min eko gandu min min so welama ɗaha cam mbiɗa yetti Allah mbaɗa yettano Allah kono mbiɗa yetti Allah kono ɗum ɗo ne waɗi si ɗum so wiya ko min fuɗɗi waɗande ceerno jibili yo waɗande goto ko min fuɗɗi ɗum haalde makko o jaɓiɗi guila o muuri
ziyara onon fuddul tagal mako di abbe parul rodi welimi fof ko abbe parul rodi kala dem naati anyam be yaltata be jettaki galla abbaawno wi eh o ko almudu baba tan walla o hay dal jettani be fes o jani mum kono tay ko Allah goto fu teddi an wadi non yettude Allah Allah waddi kede be resi jaa Allah minen dendi charnaajo minen gonduno to minen jangida lor charma jagatedo Allah waddi kede min dendi charnaajo min dendi yiddi woni al seere mo djidi charlo mamuso e charlo siraji ko yimbe nehibe ko dejbe ko djom hakkilaaje ko andube no jaara andube charnaajo wondirde joni fodon fidel ma charno mi weltima ne fiewi hade men artu charno ama charno amadou amadjibi ana charno amadjibi hade men artu nokku en don dadi setu ma fodon limawliden mabakin wa fa biyun tahir ya jallan musharikin bidal jamalil bahir tabasama dahran bihi bi kulli sarin wahir ka annahu min dibihi ya nimmu Allah jarama a jarama cerno siraji li Allah jarama a jarama cerno Mamoudou Sow on go hawri do de yidube sosobe e dum de ala ko bawmi hen kono non hawni tan cerno Amadou halobe plar mbi way sedde gartugal toba ngal ko jinno ngal gelen mum warani wala taw ka gallo gartode e ginmi bari ko atanka ko cerno jibi jibinma te ana wona ciulel won ko tawda e gurna makko seda ginmi kanam to bangi bisumu makko no wadno bisumu makko on bisumu makko hol dande darino en yabbi jabbal ngol yobno ngal wal Allah gurur go jeyango ko do holno wadi gornabe eh alhamdulillah rabbil alamin ana ji da ha cham eh ci ana jibi kam hakuna mudum e besko mudum ene feñi besko mako jismi e ruhi e fop ko dum bibbe mako be o jibi e zati e ko jodi do ko foti besmu bakko e be woni ebe woni e hono do beelo jodi do be fo kadi koy bismu ngokko ja danaka fo ko goto e kanko am ko jinnodo jangde ko jinnodo needi ko jinnodo almudagu kanko wadi dudal lolode ser jibi Allah wadani dudal so jodi de e mawni am ko nan wese Abdoulaye Zilli on wando do kanko wino yo artu wona don ene julna jamaa o kadi jangina suhabi wa dudal nan don e ci rap le jangina no do bismillah e non kay tiagal mum pour bangé no wadé besmu ngu jangde xam ko jiddo jangde kala ko bawda wonde kam dum gama jangat tan say kawro sa jangi kam ko jidda ko ilum jididda ko nono walo dum non tawi ka besmu mako mo jibine zaati wala tawi ka almudo gondo don wala taw ka gatto don ko dagil dagil suha be sey rek ma sha Allah o bujigi suha ko molu e afol wi no sey alhamdulillah amin e natima e rawanen e mawni amin mawdo gallo ngalla kanyum neno min wi sey no ala wali e on ho kanko nehidum ko bi ko e bi mawni ko kono kanko nehidum e kono non sona nde on naati hodande o itti biwu mo totti dum ay goto anda no wonde hobbi mawni wallahi chamini chamini Abdoulaye enan don galle do chamini e Cheikh Abdoulaye chamini nan do e Dakar do ma daw ko ngantuji aduna tan ko kanko fonno adde jodaade do e daalan no e bismillah e pour bangé no wadé besngu ngu mbi ko jangin gulgul kam ala mo janginaani ko tawa ko hepti ngunda makko kam kam fu kam o jangini ko momul ko yettiral ala hen fof kadi mo wawani yidi yeso mulum e ngurnamo kambe fof hade mako yadda aduna ko hepto be ngurnamo be fof won ko nadi ma sha Allah alhamdulillah ko mawlum ko yettal Allah fe ko ko mako wuro ngo to bangi galle o kara siragal ngal gallo sifuri wanani dum aha ko mako wuro ngo ko jotondiral majjal woni hakkunde mabbe sabu mo yidi wuro ngo mo teddini wuro ngo kadi mo hurtini wuro ngo kon noonne kadi gurungo woni yiɗi mu yiɗi mu wonti gurungo hol non waye makko yiɗi mu en teddi e kursini haye ziyara makko batteɗo tagal Allah ne laal mum ko wurungo woni hoore ko ben jaggi hen ko ben defti dum
ziyaru yonti sa are wure he a anda tigi tigi ko noɓe mbayemo ɗum ne kadi ko yettere Allah no feewi. Kanko to e nder gurdam makko aɗa andi so jibini ɓismu ma ene jogui tan no nerataɓe, kanko holno neranno ɓismu ma kanko ceernajo o? Eyyi, kanko ceerno Djibril rahmatullah alayh kañum gal no neranno ɓesgu muɗum heewani no feewi. Kanko kanko ya janggu tan, sa janggi dal on kawri, sa janggi tan on saaha on kawri. O yiɗa kadi fiñirte, o yiɗa kadi cagarte. Minen joni hayno almuɓeɓe jaarata janggoyani garto ɗon pour guurte, minen min poftata. So min gartino ɗon, so woodi tan kam ko ñalawma juulaɗo o tan, so ɓenni tan kay kala nde o yiima, kala ne kam nde guite makko payema yataɓa aɗa jogui deftere walla almal aɗa jangga. Kono yiidema aɗa yalta walla aɗa wone goɗɗo, ɗum kay ala ene jeeya hen kadi fodde no wayide jangga. Minen kadi gadoto hoodde, minen almuɓeɓe, minen ɓesgu makko ngu, minen gadoto hoodde duuɗe ɗe. Eyyi, sahaji emin juultoya, min garta min kota galle seeɗaɓe amen tawa hay almuɗo koto arani fodde no waye jangde e no wayidi almuɓe ɓesgu makko jangga ɗum. Eyyi, ɓuurana kadi ko jiɗɗo ɓuurana ha settin. Won jinnaɓe rewɓe wonnoɓe galle ɓe salminɓe ɓaade Allah ɗi eyyi kay calmini jinnaɓe galle, so tawi Allah jinnaɓe rewɓe noon kay galle sirani salmini jinnaɓe caggal Allah ceerno Abdoulaye Dioune, caggal Allah nelan mum foof ko jinnaɓe calmini jinnaɗo men koko faati nan ɗon e galle o. Jinnaɗo men goggo Aminata on koto Kobɓillo ɗo woni, goggo Diame Ba, goggo men goggo Houle nande ko suddiɓe makko gom non kay. En calmini ɓesgu makko foof wonnoɓe ɗon ɓe. Ceerno Abdoulaye Dioune Diop, kanko ceernajo o, hol kayisaji Allah tan gamirɗamo walla hol nayiɗamo haadema andudemo wallademo neɗɗo mbaɗuɗa ni joguiɗo ngal ɗo gueɗal e oɗo martaba kawɗo e ceerno Mamadou Lamine Guémou, hokki ɗum ngal ɗo gueɗal ene foti jogade sirluji kaaletuɗi ɗi kalta yiyame haaɗi kaltawɗi kaalaɗi kaltuɗi yimɓe ganda ceerno Djiby won darde darino e oɗo aduna kadi won golleɗe Allah hokkunomo taw ko jabanede duwa o nani o jabana duwa o min kam ɗum tan ganduɓe makko kala mo ñagni Allah Allah heewi jabade ɗono jibinata. Eyyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhaji Daha Thiam, mi weltima kadi e ngal ɗo namdal, wonno an kawmo koko Allah waɗanma ka neɗɗo mo Allah re jogui hakkille kisɗo alhamdulillahi rabbil alamin haala no yaltirta ene lelloto kadi Allah wallima ɓernde ko moƴƴere. Hayso neɗɗo andama so nanino kalda tan e andat an a wona ha siidi, ene andat an a wona neɗɗo bonnirto a neɗɗo katanci. Ko woni annima noon e ɗemgal ngal e fofoof Allah ne wawi, Allah waɗanma no jiɗirɗa ni guura kadi kawra hen taw wona ne wiye Daha en darinoɗo ala kawra hen no jiɗirɗa ni. Allah ne wawi en jogui ene wawi hattan yo Allah waɗan ɗum. Ceerno Djiby ko ceerno jabanaɗo duwaw, ceerno Djiby ko ceerno bawɗo inde Allah, ceerno Djiby ko ceerno kumpitiɗo kunna Cheikhta Diagne. Ceerno Djiby so welama jiiya nelaɗo tan hollata nelaɗo taw kadi hewani. Allahu akbar. Daha mi kulmi ko guilam haalde ɗo ko ganduɗa mi yalta janggo tan wooda no mbaɗami sinno majjani gueɗe Fuutankoɓe wodat ko ceerno Djiby somi wi seeɗa ko ganduɓe makko seeɗa gurdumi makko min so wela mbiyami koye hoddaɓe Allah makko jeeyani. Allah hokkimi noon nomi jotodir nde udirnimi hoore makko cuusmomi gay ceerno Djiby omo jogui sirrumo Allah waɗe makko e min ko gandumi mi joddotono e makko somi nanimamo hunde o jaabimami tan koko foti jangguede alluwal walla kay so wi kam heeɗo mi heeɗima so haali tan mi huñima so haali tan mi huñima so wonano eyyi ko sirru tan woni hen so wonano koye ɗum ɗo nami haal ɗalsamoji ɗi ganduɗa ɓeene gandi wona neɗɗo haalnama ɗon tan no wawimi ala ala haala ceerno ko ganduɗa wettinma tan dollimon no émission o woni fayida muɗum ko neɗɗo mo jotteno beele mo ande kanko no wuurno e gueɗe Allah hokkuno mo mais c' est très normal. Eyyi, ceerno hay seydi maɗa joni ne kaale koɓe may ɓoyi kono sa yiɓe ganda ko haalde nde waɗi noon. Eyyi, ceerno Djiby, ceerno Djiby kam ko enen ful en mbiya haymo yiyani mbaroɗi nani guiddango mum kala ɓiɗɗo Fuutanke bakkel nder Dakar galle foof mawɗo ceerno golɗo ɗo ene saɗi mo jotodirani e ceerno Djiby ɗi taw seernaɓe taw ko seeranɓe billahi alladi la ilaha illa ɓen gandi ceerno ko woni ceerno koto banggue kay humtuteɓe humtirteɓe haalde tan aroɓe tan jaaɓe siisiɓeɓe ɓen kay ɗum haalatako ɗum ko min gandi hen kala hen garnoɗo ceerno heewi namda e namdoto wona namdotoɗo seeɗa
on a un tigrique, madame Huluma Delib. Avant de temps, Haj Mahunto. Ça y tient le wouri en leur foot, or Jordan, Bouti Jordan, Yamri Bandify, Yuhan, Etas, Efouf, Tiaru et Anna Kadia, Wugwa, Mona Tiaru, Judy, et Tabdi Allah, qui me gâte. Il me a donné Jum Arab, et toi, Yahad. Hey, Tiaru, qu'on est le coupé de Bado. Où est-ce que tu as dit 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 que شاغسون كل ستسدرو سول حي القيوم او يدا هايس وي كاين مين دا وون باتامي وديلا الله اكبر بيبي تيارلو وي لابي جيناي ديواو دواو نون تا دا حاج واس حالدو سيدو انا دي جاجي بي سي سي بي جاجي وادي فور كوبي اي ووني تيار دوم غام غو الان دوم دو لاول غور تيارلو ما حالا نانا كل لا دوم لاول غور وانا هون ويب الله اي والله سحامي اراي ماكو وني بوس ديمو mi wada ko kalmi tanu yena ha dum ko nangam deje nder sedde ko mo mo no jude won serse sen nabi ni ko mo metno yi kan ko tan ngara ma nanga en wala ala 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 cerno ala dum cerno ala ala o ala ne hay garde koor wala o almutan wondo ala cerno tay o yeltane garda futata mo galle mako cerno kadi ala e yaade won nukkuji yi hido gaaw ala cerno galle mum tan jama to bangi galle o to bangi arasira galgal mi ngame ne hare en fidere galle parce que fidere galle ma ngame hare gallo sa naati gallo do wuri sa naati gallo na ari atay bisu anda do hay cedel gote galado anda do hay cedel gote galado kadi ko sunni yanki si bibi mako be juri worbe ko koymu en de mo nde gor fof heedi ko nokku mum bangi wana galle mo to ko ma joom dañe to rewbe ke to ko ma joom dañe to haaju ay o wadi ko galle o ko galle rewdo ko bangi wadi ko mir sa yemira ka wala dum a jokara ko susana rutto ala pilde la ala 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 dum ala hen suga makko mobe kalen mo Allah wadno ha woni killifaado o resni dum o tottu nokkuru hudi gam ay alhamdulillah rabbil alamin cerno en jaaye e gede de Allah hokkimu kala cernaajo mo min ganduno so jangino qur'ana so jaarudo inde Allah Allah wadi ha joomu naati galle o a hibi ka rokir da pas kala tadel mun da sirti hen ay mi ji sarif goto ummi ma marok kanu cheikh tidiane ari haara galle do jitti ari wi namdaade mo alhali kunna cheikh tidiane alaatu yila ko won biidum ko kango jogi alhali o yidum no woti o rokki mo hadaaye ala mo fundi sarif kadi sarif ala mo fof fof fundi sarif so yiwa kala ko jogi no ene jarnimo teddungal makko e alhali makko fof wadaay mum ene jaminen beeda dum yidi min serifaabe yide mo wurdonde serifaabe kanko jogi ko haade makko bangi wana mere haade makko bangi taw wana nganda haarma haada wuro ko taw wana dentil aa so wuro ngode wadi kanko jogi haada makko bangi sabu non dum non ko holdum yidi makko e rasul sallallahu alaihi wasallam yidi makko e cheikh tidiane radiyallahu ta'ala yaay e don non en den jogi aaji mo ngadu den cerno jibi kala kala hisande goram ko mo wadan ne ziar ziar mo wadan teo gika kam hawre koy mois de janvier to je do nyaawi le 3 le 4 inshallah to je do nyaawi baad non ko on bulbuli de nadde ndakan al be cadu siraji cadu mamoud or gadde den hade men nandaade cadu amour o do jer holdo fuddi e hol golle golle tede hande o hol sabab gokko ala rabbi ya sabab allah rabbi ya maliki ya mahar Al-Fatihah, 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 Al-Fat
سلام على أصحابه Allah jaarama ma ngafudo non vraiment ko jimo ton ko tejji dum kam ni won wona lawol kono kon ko tejji won wona lawol parce que ene weli mi anda bundi bundi di kon non wadani du ko labale kam arani dum pucien kono ko bangi fitana ma ko kaldu woni hawrini mi kadi wadani yibbe ko ben hawrini dum en 15 do jabo ton ko pindi tv yeter mo yetene bitin sarna men taw karola gal ko juuli laba juuli majjo golle biere do jibi e gen ko jaho kanile kanira tanaw jere terno terno jibi god wala terno jibi jibril alayhi salamullah jero holde fuddi ko dani jero fuddi no fuddi juroji puddo wadde wodo sa eh yalla jidda ha cham min calmini on e jero go fuddi gol bado wol do 2020 kado so Allah yettini wonar ha labi no gas 20e janvier 2024 inshallah taala goddo wattara ma taw no gas 20e edition ziyaro fuddi ko 2002 sabo yalti aduna ko 2001 kanko cheno jibril rahmatullahi alayh 2001 o yalti aduna 2002 den ziyaro fuddi ziyaro ko fuddi fewde hande non so na hitande corona le wonno ko 2020 wonno ziyaar rawani o non awre min njaaralo mawni amin li ko jinnal amin kadi ko afuma ko won won ciyano adama li rahmatullahi alayh kanyum ardoto no ziyaro kanyum ciyano mallam li yalla gi mabbe yafobe e takkundira ciyano am tafsir mo kalon den nayno e besmu ngu fof inshallah wadi be kanko no rutte joomi dun tagge ziyaar bindudo min badani e kanon so Allah yettini on sa fi bi wadde ni min bina so wilal inshallah ta joni non le hol normalement ziar wana ardisan mi innal ñamane ngara won mujibu boddo wadde ziar hol ko tagi hol ko ummini ziaro e der ziaro hol loodi wondi hen parce que normalement kala ziar badad badad no dal no fuf ina ara il faut loodi wala wadde tobere ni ganda ko may ba yutude hen e gede kadi gonde hen e jammaaji di e nyalawmaaji di wako golere hen kalnaani tano eh ala jidda ha ziyara kam ko sa nani ziyara tan ko ko ziyada surtout ma ziyar ko ziyada ziyada eh surtout ma wedo jiyabe Allah waabi ni no cheikh abdoulaye jo wi ma nani ni eh mo jaaye fuddube wiide cheikh najo yo wade ne ziyara eh tagal mo mawniraabe be kebi nele umaraade wuro he e bandiraabe fop nokkuji ceftul wonde baden fere baden den tiernaaji o ziya dum tagge hisan dew nattine rewnde hende min puddi ziyaro e ziyaro ko ene wadi programmeuji mudum taaji wadi kom no balde didi ni mbi ma ko le 3 et le 4 hawrata ko weekend wala ko e wonat ko min kewno wadde ko dimanche e altine e ko ngol do sa Allah yettini wata ko alarba e alkhamis inshallah taala dubi gadandi huno min badanno alarba alkhamis alarba alkhamis won certain gibe mama no no librobe labu ben wala gere ko no no bismillah jamma alarbo nyande alarba de nyande en kam ko bismaade hobbe min arobe de won non delegation gummotodo do e dakar kila fudda ha joni delegation so umbe maga rewandar wonbe tawato sa ardi delegation ni ko chairman cheno siraji li odo on delegation on delegation gumo to do dakar chairman cheno mohammed siraji li ardi inshallah taala bismillah mi nyamin dende amin nan do wi mohammed haruna ka wi alaji haruna sambel on de kanyum no yalla bubandu natima ko jinnodo cheno o darinodo ziyare kadi cheno ho jinnal mako haruna sambel wonno ko geejo waylo to masbu beslo kay so yettama alarbo akam so foftama golle de puddo to tan ko kihido so weli Allah kihido alarbo sabu ko nyen hen woni hirde de mawlidun nabi o mawlidun nabi sallallahu alaihi wasallam ko nyen alarbo ne e dro ko adi dum kam sukabe galle be e besngu galle ko en jogi duwuji patteedi e silkeji patteedi sakite be sakite e sakite aba ziyaro kan yon on sa tonge dum ko aduno ko tongertan wala eh so
hiirde nde waɗaama on sahaa weeti yimɓe poftiima seeɗa kaccitiima min njaha baamuule to juurayaade jinnaaɗo gabri o towno leli yaade denndalngal julɓe eeyi on sahaa so duwaama toon juuraama toon artee galle ga on sahaa hoɓɓe arɓe ɓe kadi e on ñalawma bisme mi waɗi silkeeji qur'aana mbaɗee ɗoon taw jiida e jamiranooɗi ɗi e huunde e duwuuji eeyi so pari on sahaa haalee ko daña baŋnge silkeeji e duwuuji mbaɗaaɗi seere mbe toŋnga ɗum duwo ene waɗi noon ko wiyetee cérémonie officiel ko one yoga e seere men gouverneur walla ko préfet walla ko sous-préfet walla ko eeyi emin keɓa nela ummoraade maɓɓe nande honorable député maire de Agnam Farba Ngom en calminii mo fasasanaati kam Agnam amiɗiɗa yalto salminanakay a sawaafan Allah woto wanma noon kay nelal nelal makko ne ara gila avant ziyare o haa e ndeer ziyare hee eeyi superfi o min keɓa nelu mumen jiida e service aji goɗɗi nannde ɗoon haa Matam wone service aji ene keɓa nele muɗum ene ngara ɓe njoni machallah wooda suɓaaɓe tan ƴetta konnguli mbaajo juulɓe ɓee njeertina ɗumen siftina ɗumen hola ceernaajo o ƴeewa kadi toɓɓere ɓurnde yaadude e jamanu on sahaa alaaɓe kaalani toɓɓe nde tan on sahaa haalee saha ko actualité tan min keewi suɓaade e ko yaade e jamanu min njogii mawni amin gooto n wiyee ceerno ba podornaaji koto jooɗii koto yeenɗo donc ene waɗa conférence uji ni heen sahaji so aari on heedatay ɗeeɗoon toɓɓe min cuɓoo toɓɓe tan mbi yo ƴeewa tan julɓe ɓee oon mawdu woni nokku o on sahaa fof waɗaama haa hawri so wottaama tan ñannde alkamisa inchallah yeewi tan ko duwaw khas on sahaa bayno sahako hankadi yaaro en kawru heen amin yaa rabbi ñaajima joomiraajo mbaɗe bawɗo en kawru heen amin kadi ɗum ɗo kadi ko duwa allah ne jaabi gila joomum wuuri nde wonno min haali mi banndiraaɓe ɓee dokka allah ɓuri mandat ñannde ligannde allah haala waɗnema mandat aannda dokka allah ɓuri mandat ɓoyataa mbayno ɗen presque yewtan nde presque gasi ceerno Abdoulaye julde aan holko ɓurima welde ceerno jimi haa en njettii allah no feewi tan han kadi en ngarii e tonngude yeewtere nde haa jooni ko ruttaa tan allah jaaraama a jaaraama amin ñaago allah yo allah nawru nokku o yeeso allah waɗa heen ɓeydaare no feewi allah hokka kadi ni mo wuuri tawtere ɗen taw en ɓeydii to baŋngeeji fof mi jaahi rasul salah alah sallam weli mee ceerno fof o alaji ɗaha ko ceerno en deeƴi o nehi o deeƴi eeyi ceerno ko neɗɗo deeƴ o haggeede kanko aa o mawni kinaaki anndi pulan wiye soma yeewiɗi yo deeƴ e fofde eeyi ceerno fiitaaki becce ceerno wiitaama min komi nanngam walla nanngam ceerno ne deeƴi so aadi nde ma himme wonde e yidde ganndal tan o felliti walludema kadi ceerno ko wone huunde fuutankooɓe ko teskoto e neɗɗo ko ceerno alaa e ɗum o ko ɗo hoɗi mi tottataa ɗum nanngam walla o ko leñol nanngam walla o ko leñol nanngam alaa ceerno allah diwni ɗo miɗi naamdaade mo mbimi ceerno eɗen nden fuuta eɗen jogii leƴƴi ɗi ɓuri ɓen jogii ganndal ɓe pour wonde ɗum ɗo o wii min allah diwni kam ɗoon e daarde ɓiɗɗo aadama mboɗo usti ɗum e yeeso allah yiɗi ɗum mana o ko maccuɗo o ko tilma min allah diwni kam ɗoon ndaarami bani adama fof koto allah wi waɗa ɗara karramma bani adama ila akhiri aya sadakallahu alazim kala ɗo allah no allah teddiri bani adama ɗumin ko ndeen yitere mi jeemi kala bani adama ɗo ndaardemi ɗum kono ustude neɗɗo surtout almuudu surtout doondi deftere ɓuraan nde yo allah darndami ɗum kala noon mo geɗal mum woni ɗo e juutngam min jiɓi goɗo inchallah mi yaltata aduna mi tottaa ɗum ɗum noon allah jaaraama a jaaraama musidɓe kadi jaaraama min njoltima no feewi min ñaagonoo on allah min garte maɓɓe a jaaraama eeyi a jaaraama ceerno Abdoulaye allahuma sallam on hade min artude pemsiraaji gonnoɗaa koye yimde gilnaani ma yimdi an udat on nguddata yewtere nde anne holno njiruɗaa yewtere nde yiddan feɗ ceerno Mamoudou so anne holno njiruɗaa
ceerno namdal gore gabbalte ko fotini ceerno ji manno ko waynade ko fotini ceerno ji marta mum Allah hokki mo e gadal ngal e jaminede duwa o est ce ko woppi mo ganduda hoore maade o saha jirini piye mum ene ƴeewa mum ƴewanno eyi alhamdulillahi rabbil alamina ɗa ha ceerno jibi ko neɗɗo mo Allah waɗen hunde sukaɓe makko ɓe Allah walli mum no ceerno ceerno Amadou wini kamɓe fof koɓe jangguɓe kadi kala mabɓe mo beyduɗa jewtida ɗum alahaali almudagal cikkatama taw ceerno jogi ko e gandal ko kanjum tan jogui heddi ko arsigue Allah jogui par ce que toujours mbiyen wonɓe nde kawra mbiya an ɓiɓɓe se ceerno ma mete ɓe gollata mete nanggam nanggam wiyaɓe kala e moon gundidirɗo goto mabɓe andata ko joomum ko ceerno ko ɓi ceerno heddi noon arsigue ko Allah jogui no Allah udditta neɗɗo o eno heɓirata ɗum hankkadi woni koye junggo Allah kono alhamdulillahi rabbil alamina ceerno ne woppi mo ganduɗa wona goto ceerno ne woppi ɓe ganduɗa goto mum foof wonko humpiti goto mum foof wonko goto foof ne humten haaju yaɓɓuno felo bammaɓe yaɓɓunongo kamɓe foof kulmi kay ko hay rewɓeɓe kono woɗoɓe kay wona suka wona mawɗo alhamdulillahi rabbil alamin goto heɓe foof surtout yaltuɓe adduna ɓe cikkanɗamaɓe cikkatama ko yaltu waɗi goto mum foof ko kañum wonno alahaali o kono noon alhamdulillahi rabbil alamina amin jetti jetti Allah amin jogui jorto majo ko heddi ko mataw ni ɓuuri jogo ɓuuroyi jogori ɓuuroyde ko eko yii ko ɗum ko duwa o ceerno koko jaaba hen kala mo fawno junggo wi ni allahumma ceerno jibi min saaha mbiyan mum kanko woni deuxiéme cheikh oubar kala ko wino allahumma Allah ne waɗi hen sukuru allahumma salli ala rasulillah eyyi Allah jiɗa ha en calminima en calmini kadi yeɓoɓe pindi TV jetti kadi tenniso jibi eyyi jetti Allah kadi min jettima an Allah jiɗa ha ko an woni sababu arde min ɗo hande ha min mbaɗi ɗeɗo golle en beltinima Allah kadi en beltinima technicien o Alhaji Djiby Dieng to Kanel ha gardiɗo nokku o Alhaji Abou Samba Diop en beltanimomo no fewi jeere Allah moƴƴo e anne Alhaji ɗa ha Allah jarama jarama en mbi kadi yo Allah yiftu moƴƴere Allah hokkan kadi fandare moɗon o yiiɗa kadi e radio o e télé o foof yo Allah nawa ɗum yeeso ha to ɓuuri wadde to ɓuuri mawnude e jottoji meɗen noon en jetti dendagal bandiraɓe julɓe kala yeɓannoɓe pindi TV wata ko ɗo yewtere men haadi inchallah taala noon mbayi assalamualeykum eyi kono ceernajo wi tan minen min beltima min duwarima min ceerta kadi dowlade mo inchallah min ceerta kadi dowlade nokku o yo Allah nawrumo yesso yo Allah ɓeydumo gardiɗo nokku o kadi yo Allah hokku ɗum cellal e coftal e yaajede ha jetto no jiɗɗo yettade ɗo ɗaha cam Allah jarama a jarama Allah jarama a jarama Allah jarama a jarama yo Allah bettiri moƴƴere jahi rasul sallah alah sallam allahumma salli ala rasulillah onon nane on udditiɗo bar belɗo onon udditono ko bar goɗɗo walla on bar tan guddirtona joni ceerno bandiraɓe bisimillah rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyaka nabudu wa iyaka nastain ihdina sirata mustaqim sirata ladzina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ad-dallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila sirat al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa mithla al-azim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wassalamun ala al-mursalin wal hamd onon serna biimbi onon bi so tawi neɗɗo juule Muhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lawol gootol Allah juule ma laabi sappo ko mi mbi noon nako mi wawiɓe tan onon mbi sa juule rasul laabi sappo Allah juule ma laabi temedere ko gonga onon mbi noon onon mbi sa juule rasul bil haq laabi temedere Allah juule ma laabi ujunere Allah juule ma laabi ujunere tewmo harmini jeygol en jettiɗi mala onon mbi noon ko defɗo e haala moon tan mi komi baylil tan ko wona ɗum ko yewtere mum wiyetede bitten sernaɓe men machallah mbayi ɗo jewte kewɗe kono mbi ndeɗo yewtere naatin no feewi mi annda pourquoi kono jiibi ndeɗo yewtere welimi dal hay an e hoore ma aɗa hewno seɗen gayno woore no mbaɗɗa mbiya wayini watidani kono eno Allah waɗi ɗum ha yettima ha ɗo firtiten ko Allah reni ɗum lawol kadi waliw mo kalateno o waɗi hen junggo makko nde wonno dokke Allah ɓuuri manda ceerno jiibi mine nanamomi nde cikkanomi o jakoye mawɓe ar no guila sewi humaare nanamomi nde koye cuklel ɗum cikkanomi ndekete wona ɗum ndeke ko martaba e gandal e duwawo jabaɗo duwawo jinnaɓe duwawo sernaɓe bandiraɓe yewtere mum ari ha ɗo en gari hen ha ɗo karallagal ngal woni toon ko ceerno jiibi dieng o jeyako toon to kanel to ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma kala ko filmi so yimɓe jeeɓi haqqillaji mumen ene belto kadi ko nehiɗum ko kewɗo jeeɓo kanko jogino karallagal ngal mbaɗa addunoo ɗo noon yimɓe musidɓe yinnoɓe yewtude walla yewtuɓe ni ha paari woni ceerno jiibi goɗo walla mbiya ceerno jiibi li mi yi ko nana hiidi junggo nanide nano ene wiye ceerno Amadou Djiby Ly oɗo noon ko ceerno Abdoulahi juulde yettete ko joob jeeko añomoro siré eyi ɗeɗo daaɗe belɗe ɗe nanɗon yaadude bawɗe yaadude mbaɗɗe fayde min sono yiminimi yiɗa ndeggon wonno wonko yiyanmi e hoore mbaylmi kono mbaɗa no salade no binégar watta salade ndi ko noon watton ɗo warde ma maayo kadi welna ɗum hen goto wiyete ko ceerno siraji yettete ko Ly ko Madina Gounas toono jeeya wuro ceerno ceernal ceernaɓe wel yaɓe tikki dekoloɗo alluji ceerno Mouhamadou Saydou radi allahu taala an siraji dine l' islam woppi dono ceerno Amadou Tidiani so jooɗima e nder no temedde jeegomo ene taarimo omo ƴetti koyngal makko ñamal ngal omo fawi manade e jaganawo omo tokki cikkataw koye ɗane taw woni koye haaldude allah eyyi masango makko tan ene humta haaju oɗo jeeko Madina Gounas ceerno Mamoudou Sow ko banggueji ɗiɗi foof sa walama namo ndendori sa walama namo ceelaw se naati ceelaw noon ha en jalti en kalani haala ceerno Mamma Aw ɓuuɗo duuɓi temedere e sappo e joyyi joom dokke ɗe ngalda e laaɓa weeti weetañi ko toon noon to an noon so tawi a waɗi fayida walla waɗi bare ko noon foti waade ene haaldanno e moon musidɗo moon sehil moon ɗaha caam en camminat noon sababu galle o woni Dawdo Moussa Dia kanko waɗi ɗeɗo golle kanko e mawni ko Harouna Moussa Dia ko yimɓe tinniɓe uddiɓe dame ɗe foof yo pula ko yii koye mumen ha ɗeɗo jewte foof mbawi heɓede hen musidɗo moon ɗaha caam gorko mo daabi wuuro ali dumdo segel tumbiyami ari malaɗo malaɗo heddima daabi segel fayi no ñaw malka saɗo ɓenni min ganda ɗo fayi kono saago ɗi ndendi ko ndungu wuuro Alpha Bocar wuuro ceerno Mouhamadou Lamine ceerno ceerno kadi denɗam babam ceernam oy kam denɗi miwom nam oy sa yiɗa gañaɗo to wadde gañoto mi sa walde makko oy sa fini gañoɗa nde wonnoɗaɓe Allah jarama jarama jiɓi